weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to wolum nere to wolum hatara to nere to nereyela to sinthiou boumaka to silla to beelinaɓe to rindiaw to jooke to bagodine ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiani Kane to fondu ha to galle ceerno Mamadou Cissé Ba to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie conseil d' administration société sinim ɓe kolliri tigui dendagal gollotoɓe nder société o kala moni kala ma jofdi mum ɓeyde kene qime ha 10% e jofdi mum kadi dendagal muccasuji ɗiɓe kabar kala ma ɓeyde ha no hannirtani to leydi Sénégal ko cumo waɗi to jeere kikiɗe hanki ko cumo waɗi to jeere mawde witene marché central de Saint-Louis to leydi Mali attaque biteɗo Attaya Aka Mohamed o suɓama o lomtima e oɗo saaha joni biyetenoɗo Sidi Ibrahima Siddati ko kono kañum wonno mawɗo CMA woni groupe de mouvement de la Jawat coordination des mouvements de la Jawat to leydi Tchad ko aljuma hande o Idrissa Déby Itnou hoore gonnoɗo hoorejo leydi ndi ko aljuma hande o wirnoya to wuuro mabɓe witego am Diarassa to leydi Centre Afrique toon ko to lamorgo leydi ndi ko ambassade leydi France kañum sumi toon cumbukuluɓinigu no fewi to leydi Sahrawi ko Brahima Gali gonɗo hoorejo Sahrawi kañum tigui waɗa évacué nder leydi Espagne tawa kadi ko rafi cancer tigui o wondi kabaruji men jolam jaɓiri so waktu rokkien ma jaaha to leydi France to leydi Russie to leydi Palestine to dowlaji denduɗe Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. Hayo bela mi dañi bela koɓatake ummorade e docteur Djibiso le grand guérisseur. Docteur Djibiso ko witti yanke leɗɗe safri yanke safruji fina tawa docteur Djibiso kollamɗo reedu malaɗo wune. Docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kiste fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe ha wonduɓe e ellaji ɗin jawani lawol kala. Docteur Djibiso ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu omo safra wonduɓe asmo tension diabète keceje e koyɗe musoje kala. Docteur Djibiso ene andina dendagal kilineɓe mum waha tintinoon e Mauritanie naɓe wonde base makko keso mo uddinoto maqama e oɗo saaha joni base o eggini ɗum o nawti ɗum to Bakel ha lewru korka ndumaya mawo artude leydi Mauritanie ha no hannirtani. On base ñalawma hande o mbiɗen tawe to Bakel e legal bitegal aslem sara boulangerie moɓe mbiyata Bakore so tawi a ari a yettima boulangerie Bakore kala mon namdeɗa hol toni cabinet docteur Djibiso le grand guérisseur ma holle. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene andina dendagal kiline makko base makko ha joni heddi to Dakar base makko kadi nan to kidira ñalawma hande o non ha wona balle omo tawe to base makko keso tawateɗo to Bakel. Le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina yimɓe kadi so ɓooyi so ummimata Bakel o fati kidira heddoto base Bakel o ko musidɗo makko almudo makko miñi ko biteɗo makki ɓam ko laaɓaɗo golle bawɗo gadduɗo leɗɗe. Le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal kileneɓe mum kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 85 72 47 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djibiso ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede. Ceerno Djibisi ko witti yanke leɗɗe safri yanke safruji fina tawa.
ceerno jibisi komo Allah lubiri gandal hande jaadindo gandanawal e balawal kala ceerno jibisi kolla baɗo l'istikhara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wodduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotaki kala ceerno jibisi ne yawrana ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso eɓe manimumen moƴƴani walla joguiɓe maniyu setta kala omo safra jomumen ha jiito koye men hano hannirta ni ceerno jibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ɓemiɗe leɗɗe fodde 13 rafi comiɗe ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafin yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi kollaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi so yananama ka miskino Allah ala halisa miskino Allah omo safruma Allah ɓolo taw hay mbuɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno jibisi so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi aɗa acci inde maɗa inde nene maɗa so yurnani mama cikkata mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara ceerno jibisi ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawateɗe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal ne tette sara jeere ne tette numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to ñoro leydi Mali woni ton ko miñi ko laaɓade golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 ceerno jibisi ne wiya dendagal kilide mum kala garowo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum omo andina kilinen makko kadi lewru korka du dartinani golle ɗe koko jotti ɗum noon mbadden dando faade e ceerno jibisi mo Allah luɓiri hande gandal hano hannirtani kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma nogas e tati lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri alkamisa hanki o wonde ko ujunere e temedere capanɗe jeegomo e yimɓe joyi holkisa e nder ɓen noon holkisaɓe e nder ɓen holkisaɓe hen sappo jeeɗiɗo tawama e jaati ene gondi e rafi o e nder ɓe cellano ɓe kadi sappo tato kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen ñalawma hanki one hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder jokoli leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen honno mbiruɗen e gardidi kabruji men conseil d'administration société cinéme woni société minière ko société ɓurɗo mawnude nder leydi Mauritanie ɓe kawri tigi alkamisa hanki o e nder jonde mabɓe wonde eɓe ɓeyda dendagal jobdele gollotoɓe e nder oɗon société sinim kala gollotoɗo hen noon salaire ma wawi fodde foof aɗa heeɓa 10% ɓeyde ko ɓeydete woni tigi augmentation de 10% e salaire maɗa kala ko neɗɗo yoɓete ne heeɓa hen 10% e salaire muɗum ɓe kolliri kadi maɓe mawɓe mbat ko wiyete gratification wonande dendagal gollotoɓe kala so tawi ko catégorie ouvrier ji ɓen ma keeb gratification men kene qime ha lebbi jeegom
mum so tawi non ko ɓeɗon witeɓe agent maîtrise ma keɓ gratification men lebbi joyi so tawi non ko witeɓe les cadre ɓen ma keɓ gratification lebbi nayyi e feccere ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe kolori wonde dendagal gollotoɓe kala jaaɗo hen congé so ko arti congé mum congé annuel kala jaaɗo congé annuel so arti congé mum ma rokke 50 ujunere ɗum ko haalis limore hinde nde wawa kay wadde e jiifaji mum ɓe kolori kadi wonde maɓe ɓeydane mone maɓe wonde kadi maɓe ɓeydane kene qime ha 20% ko wiyete prime d'acidité maɓe ɓeydane kadi ko wiyete 20% ɗum noon ko prime mensuel de rendement ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie équipe halfinaɓe ko fate protection des consommateurs woni tigui gollotoɓe taw ko gollotoɓe ko gollotoɓe noon ko fate kay ƴewtade gueɗe ñameteɗe e so tawi kay gueɗe ñameteɗe ndewi lawol e nder leydi he ɓen noon tawa kadi ɓe mbaji koto ministére du commerce et du tourisme ɓe kolori noon ñalawma hanki o wonde sappo wonde ɓe kolori ñalawma hanki o noon e nder jokli leydi e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓe kolori sappo e jeenayyi magasin ɓe mbawi uddude ɗumen tawa ɗina sappo e jeenayyi magasin uddaɗi ɗi kala ko wadde ɗumen infraction woni tigui ɗi ndewani lawol ɓe uddira noon ko infraction ngaji ɗi jiida cirol ɓe kolori noon to banggue wilaya Nouakchott sud ko sappo e ɗiɗi magasin ɓe uddi toon so tawi ko wilaya ouest ko magasin uji jeeɗiɗi woni ko udda toon ɓe uddira noon ko wasde ɓe hoore majji uddira ko wasde ɗumen hormaji cogguji wasde ɗumen hormade ko yamira e cogguji e ɓeydude cogguji woni mabɓe kadi uddira ko yeyde gueɗe taw ko gueɗe appu men gasi e cuytude ko ɗum saabi ha udda e oɗo saaha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate pétrole et énergie hono madame Aïchatou Sophie Galadine mo tawe oɗo saaha guila ñalawma hanki o mo tawe ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko jillu gollal noon ko guilal kamisa o ari ɗo taw ko jillu gollal balle kewɗe noon o ari ɗo wadde ɗo e nder Nouakchott noɓe kewi wadde tawa koye commission halfinaɓe ko fate rewidade golle ɗe ɓe mbiyata woynu projet gazier taw ko le grand tortine tawa kadi ko woyndu gaz ndu leydi Mauritanie e ndu leydi Sénégal ndendi jittade e nder maaje kadde dendinde leyɗele ɗe ɗiɗi ɗen golle noon hollirama tigui koye on fannu o ari toppitade ɗen golle noon hollirama dendagal projet ji ɗi ne jarakeɗe fuɗɗama e gollede gelle heeji kene qime ha 52% tawa kadi koye lewru koye hitade 2023 ko nen tigui ɓe potata siggade gaz gadano e nder ɗuɗen woyndu ɓe kolliri noon hollirama noon halfinaɗe ɗon golle projet o noon ko société biteɗo BP wondude e société biteɗo Cosmos énergie ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui ñalawma aljuma hande o wonde e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde ɗiɗi nogas e joyo neɗɗo kolkisa tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon 49 tawama tigui e jaati ko fiɗaɓe e mboroso so ɓetama to banggue pourcentage ene hollire nder temedere kala hen tato piccal 94 ko wonduɓe e mboroso e nder ɓe 49 noon fiɗaɓe hen sappo e jeenayyi koko wiyete contact suivi nogas e jeetoro heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellane ɓe noon hen 60 kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen sappo ina tampi sanne ma ballite to banggue fofango tuggi hanki faade ñalawma hande o noon hay neɗɗo goto alamo mboroso coronavirus o yooɓi fittade mum e nder leydi he leydi Sénégal noon tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal windetiɓe doggol corona ɓe jettima 50 ujunere ene fawi nogas e ɗiɗi neɗɗo e nder ɓen noon hen 37 ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato e jeegom keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo kawri hen ladial e ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe ko temedere capantato e jeetato e nder jokli leydi Sénégal kala taw ko wonduɓe e mboros coronavirus ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma en jaaha to Thiès kikiɗe hanki kiɗɗo e saaha kaymo commerçant ji goni tigui e uddude e dame ba bitikaji mumen gam yidde fatude e galleji mumen humtoyade woni taƴoyde korka mumen ko ɗon tigui cuumu teska e nder jeere he guna cuumu noon taw kadi ko marché central woni jeere mawde de Thiès hollirama noon cuumu ngu noon hollirama tigui cuumu ngu noon ngu ummori tigui koto nokku mo ɓe mbiyata CMS woni crédit mutuel du Sénégal ko banque
ka wite non tawi kadi ko groupe ko court circuit ko groupe électrogène kañum waɗi court circuit waɗi mas ko ɗum saabi cumugum hollirama noon nde cumugu ruppiti ko ɗon e ɗon nde sapeur pompier woni koni koɓe faabude nodda ko ɗon e ɗon mbawi notitade hen kay ɓe mbawi folde cumugu kadi ɗon e ɗon haynede goto ala mayɗo hen haynede goto kadi ala gañiɗo hen kono kam waɗi matériel bonɗo hen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jen ha to Kolda hôpital régional mo Kolda oɗo saaha kala ene jogui caɗele mawɗe no fewi ɗen caɗele noon ko wasde jogade ko wiyete gynécologue ɗen caɗele noon mawɗe no fewi wonenne kay dendagal diwan o kala ɗum sabinoɓe noon ha waɗino seppoji ni waɗino sitting namdede kay wonde directeur oɗon hôpital régional nde ittete golle mum ha laaɓa ɗum noon taw wasde ɓe hujilede kay on moƴƴinani golle mum joɗadeɓe ko juuti fodde sahaji baɗi ni taw ɓe ngala ko fotino gynécologue ɓe koliri noon ñalawma alkamisa hanki o laamu leydi Sénégal notitima e noddago mabɓe so neldiɓeɓe kay ko gynécologue tawa kadi ko laaɓade golle mum ɓiteɗo Abdoulaye Diakate noon ko kañum tigui affecta toon à partir ñalawma hanki o siftinde on noon région mo Kolda ene jeeya ko région ɓurɗo hewde ko wiyete taux de mortalité woni ɓuuri hewde taux de mortalité maternelle woni tigui ko nokku rewɓe jibinoɓe ɓuuri hewde wasde pittali mumen ɗum noon wasde ɗumen jogade gynécologue ko hunde hamnide no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗelen jehen ha to Guédiawaye kikiɗe alkamisa hanki o ko garmi gara musto waɗi hakkude dadiɓe diwan o hakkude commune arrondissement mo mbiyata Diarene Limamoulaye e dadiɓe sukaɓe Diarene Limamoulaye hakkude mum e dadiɓe commune o tawa saabi ɗum noon ko caɗele kay caggal nde mairie nde ƴettino kay décision ƴettino feere gam yidde ɗon to bowal mabɓe sport woni tigui bowal mabɓe fuddu koyngel to ɓe petata fuggu koyngel yidde afde ɗon ko wiyete château to ɗum noon sukaɓe leegal ngal kolliri tigui ñette jadani hen ɗum saabima noon garmi garaji musde fewi ni garmi gara wuuli noon ko ɗon tigui sukaɓe mbatti kay naɓe kewatde oɗo saaha joni ni so nadde e nder nokkuji ɓe naati e nder mairie commune o ɓe mbawi kay wadde ɗum saccagé ɓe gujji koɓe jiiɗi wujjude ɓe bonni kadi gueɗe kamtorinde ɓe mbaɗi toon gueɗe kamtorinde no fewi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen leydi Mali noon caggal nde mbiyetenoɗo Sidi Ibrahima Siddati gonnoɗo mawɗo CMA woni coordination des mouvements d'Azawad caggal nde o warano e nder Bamako e oɗo saaha joni noon CMA ɓayini communiqué mum hollude tigui wonde lomto makko suɓama ko biyeteɗo Ataya Mohamed ko kañum suuɓa e oɗo saaha joni o laatima mawɗo CMA woni coordination des mouvements de l'Azawad noon coordination des mouvements de l'Azawad ko feddere ndinde pelle kewɗe taw ko pelle joguitiɓe heptinaɗe joguitiɓe taw ko pelle Tuareg naɓe e safalɓe tawateɓe e nder leydi Mali kala ɗen pelle noon rendinɓe dole men e peeje men habtade pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe e nder rewo leydi ndi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali mayde oɗon biteɗo Idrissa Déby Itno ma won caɗele mawɗe no fewi so tawi kay woni sunare mawde ma won kadi caɗele mawɗe no fewi wonande leydi Mali saabu e oɗo saaha joni hollirama tigui ujunere temedde ɗiɗi koninke woni militaire sakketiɓe nuldede toon tawa kadi ɓe nulduno ko nokku to ɓuuri hewde wadde janguji woni nokku mo mbiyata 3 frontiére woni to leyɗele ɗe tati woni leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina 3 frontiére to leyɗele ɗe tati potti keri men to nokku kadi to ɓuuri hewde wadde boniɓe ko toon tigui cadnaɓe tawate ujunere temedde ɗiɗi kono noon ɓe kollori e oɗo saaha joni ɓe pewni sakkosaji mabɓe ɓe kabɓi paɗe mabɓe kamɓe kala yidde artude ɗe to leydi mabɓe ɓe kolliro ɓe jiiɗi artude koto leydi Tchad gam rewde rende gendi mabɓe e oɗo saaha joni noon hakkillaji foof miijoto wideɓe kay ɓe jiiɗi ko artude rende gendi mabɓe beele kay ko artude tawtude junta militaire tawtude kay oɗon biyeteɗo Mahamata Idrissa Déby Itno woni mawɗo junta militaire walla ko tawtoje rebelle en ko ɗum ɗon woni ko yimɓe miijotoɗo saaha joni ko wawi wonde hen foof kam ko caɗele mawɗe no fewi wonande fedde G5 Sahel wonande kadi leydi Mali e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali noon dadiɓe leydi Suède tawateɓe toon e mbadi takkuba ɓe mbaɗama jangu noon ɓe mbaɗama jangu ñande alkamisa hanki o noon jangu ngu waɗi tigui ko sara mene kamɓe noon ko werla mabɓe yaɓɓe pittola bombo tufnoɗo e dow lawol mabɓe kilométre uji ɗiɗi hakkude mum e mene koninkoɓe tato noon mbarmi hen e nder ɓen tato barmunoɓe noon hen ɗiɗo cafarama hano hannit ni oɗo saaha joni paati tigui tawti ƴettuti golle men goto noon en tampitama nana heddi e juuɗe safroɓe koto gawo paɗen bandiji joguitiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen noon ñande jamma talata ene wiyata alarba ɓennuɗo sanga 3 heures du matin e agence régionale mo Sonatam noon woni souci
société nationale de tabac e alimet woni société peeno simme e peeno almetaji nder leydi Mali ko on société ɓe jani ɓe mbawi wujjude hen gueɗe kamtude no fewi ɓe gujji hen guyka mawka no fewi dendagal matériel e marchandise ɓe jinno foof ɓe jaadi hen ɓe dutti ɗon kadi ɓe duppi ko heddino ɗon e marchandise uji ko heddi e société ko ɓe duppi ɗum siftinde on kadi e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeeti woni en 2018 oɗon agence biteɗo Sonatam on kadi yananoma en 2018 ha joni kabaruji men ɗemgal pulata to leydi Mali kedduɗen ha joni jehen ha to Kulinkoro ɗon ko accident musɗo waɗi toon alkamisa hanki o no gasi ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi goho e dow lawol ngol ɓe mbiyata route nationale numéro 6 ko car compagnie era ñono umminoɗo to Ségou kañum waɗi accident hakkude nokku to wiyete Kasela e to wiyete Zantega car o noon o fano koto Bamako koye nder ladde Faya e do koye nder ladde Faya dow lawol ko en tigui o waɗi accident kene qime noon fodde 53 neɗɗo gañima hen e nder ɓen 53 gañiɓe hen jeetato en tampi sanne ene tawe tigui en tampi sanne ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Tchad paɗen ko aljuma hande o woni wirwirde Idrissa Déby Itno horejo leydi Tchad basɗo fittanu mum tawa kadi koye saaha garmi gara o ƴettuno fetel makko o jole warla makko heedi yesso koni koɓe habtoyade pelle robel en tawateɓe to rewo leydi ndi ko toon tigui o fiɗano kural gaɗen kuure noon caabi mayde makko guila noon yontere mayde nde yontere nde ɗo darinde nde daroɗo yontere nde hollirama noon ko aljuma hande o woni wirwirde makko no gasi go kuude kano fellama tigui mawninde cérémonie tigui wirwinde makko Emmanuel Macron ko horejo leydi France ƴettude lana mum ndi waka arde tawtorede wirwinde nde e saaha kay jimi e goski makko nder cérémonie he ƴetti tigui micro hollir tigui wonde Frayse wasi sehil Frayse kadi wasi allié mawɗo ha tengti noon e nder Sahel ɓe kollide hollirama noon de horejo leydi France e wondude ardiɓe leyɗele G5 Sahel kala wo horeɓe leyɗele tawateɓe G5 Sahel e horeɓe leyɗele kewɗe ko wayno RD Congo fodde sappo e goho président wawi tawtorede oɗon cérémonie ko fati kay e wirwirde oɗon woni tigui les obsèques officiel et national wonande Idrissa Déby Itno baɗaɗo ñalawma hande o e nder Ñamena lamorgo leydi Tchad caggal nde cérémonie officiel o gasi ɗon ko ɗon tigui laaɗa ndiwo ka ƴetti goskiki ɓe nawi ɗum to nokku to wiyete am jaras noon woɗɗani wuuro wiyetego berboda noon ko woni wuuro Idrissa Déby Itno ne tawe sara kerol hakkude mabɓe e leydi Soudan ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto Centre Afrique paɗen ambassade mo leydi France tawateɗo to bangui lamorgo leydi Centre Afrique kañum sumi cuumu musgu no fewi suwa tawa noon andede holko saabi cuumu ngu hay neɗɗo goto mayani hen hay goto gañaki hen kono matériel kewɗo sumi hen yimɓe hewɓe noon gollotoɓe ambassade o ɓe kolliri tigui wonde cuumu ngu umri koto ɓe mbiyata umri koto mbiyata salle technique ko toon cuumu ngu umri woni tigui to machine aji kaɓɓirɗe kewɗe goni ɗum saabi hakkillaji kala nanggui oɗo saaha joni koko wiyete court circuit woni masse courant ko kañum saabi cuumu ngu caggal nde cuumu ngu waɗi noon hono horejo leydi Centre Afrique wondude e jagorde makko kewɗe ɓe mbawi tigui jolde e wellaji mabɓe ɓe gaari ha to ambassade ɗo duwanade ambassade ɗo e yirude guite mabɓe bonande nde jaaye o e duwanademo nde Allah hannanten ɗo jaaye koto Sahara wiyo paɗen e nder Ibrahima Qali ko kañum woni président Polisario en guel ñande nogas e goho lewru avril ndu gonɗen ndu omo tawe tigui nder hôpital uji to Espagne ko baɗaɗo no waɗa toon noon e mbadi évacuation to hôpital moɓe mbiyata Logron noon ko Saragosse tawete nder leydi Espagne o wondi noon ko wiyete cancer tigui koye cancer tigui o wondi omo sippire rafi o noon ko ɓooyi mo taw noon ko oɗo saaha joni rafi o fiɗimo rafi o liwimo hollirama noon ko adi komo évacué to leydi Espagne tawa noon o antirino to Tenerife ko toon tigui o antiri noon ha rafi o ɓeydi tampindemo ko ɗon tigui ɓe ɓeydi nawdemo to leydi ɓe pellit nawdemo to Espagne jayde l'espagnol wotere noon holliri kadi wonde tawama e makko mboroso biteɗo Covid sappo e jeenayyi kanko Ibrahima Qali noon ko mawɗo no fewi to banggue duuɓi wondude e cancer tigui e wiyede kadi ene wondi e Covid-19 Pulaar noon e heewide kelande tati hejani e hoore culel woni tigui ɗi rafi e mangu rafi wondi tigui mangu wondude e cancer tigui e wondude e Covid-19 ɗum noon hejani e nayejo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar senumima to leydi Centre Afrique ko kabaruji men jolam jaɓiri to leydi France noon nokku wuuro witego Rambouille
Rambuye en taweti Rambuye waddani Paris ko 60 km hakkunde mum Paris lamorgo leydi France ko debbo goto policière non ko kanyum wara ton taw warim ko sagata gorko goto jogiido labi kanyum wade makko jangu fimo labbe hawasi fitade makko e ndara o commissariat bitel Rambuye bardo o non caggal nde o yobi fitandu so debbo policier godo gonno don ko don tigi jetti fitel mum rose makko kure condi ko heedo wasi fitandu makko dum wari ko nyalawma hande o sanga 14h20 minutes hollirama non caggal nde enquête wala tawama tigi kanko baddo jangu o ko tunisinajo ko to leydi Russie paden Alexei Navalny ko lundiyanke ngana calido no fewi laamu o dona bitel Vladimir Putin gardido leydi ni o do saha kala non kanko Alexei Navalny o mo tawe tigi ndara kasoji nder leydi hen kanko Alexei Navalny non kena wona jonte tati joni ko naado e geddere nyamde woni tigi grève de faim ko hen wonno non caggal nyalawma aljuma hande o non holiri tigi e ndara hello makko réseau social makko holiri tigi wonde o woppi tekkere nyamde den o woppiduma ha laabi ko saabi holiri non saabinoma nadde tikkere hofgo juude hofgo tigge zamno non e geddere nyamde ko hollide kay mette makko e nokku kaso mo soka o mo wada o to dumbaɗo ko nokku kamtoride no fewi ha joni kabaruji men jolamde beedi ko to dowlaci tentude America paden nyalawma hande o fuddi mission alpha donc ko fusée mo espace X kanyum tigi diwi aljuma hande o 23 nogas tati lewru setto hitanuji naji didi e nogas goto centre spécial Kennedy e ndera Florida to dowlaci tentude America ko fusée o non mo jolni astromoji nayo woni tigi yahobe weeyo nayo e nder be nayo hen goto ko Fraise najo en wiye Thomas Baske dibe tatabe ko America nabe ko sanga 5h49 waktu dowlaci tentude America e ngan sanga futay kumbaru en woni 9h49 minutes sabi nena 5h49 waktu dowlaci tentude America futay kumbaru en woni 9h49 minutes ko non tigi fusée o diwi to espace mumom tanko fusée o non fusée flacon 9 o holirama tigi ko 70 metres capande 7 metres presque omo jogi fodde temedde jeegom tonne carburant e temedde jeegom tonne ko wiite explosif ko lebbi jeegom non mission mabbe ko lebbi jeegom be madata weeyo so tawi kay ala ko falim ko to Palestine cakkitoden gila lewru korka ndur dari faade o do saha joni ko garmi ngaraji kadi weddodirde kaaje e waddir nyanguji mumen hakkunde mum Palestine e leydi Israel ko dum tigi bamti ha tenti non e be don juif Israel nabe hakkunde Palestine nabe e be don wiitebe les suprémacistes juif tawatebe e natirde wuro Jérusalem jamma hankio hollirama fodde temedere neddo gañima hen e nder be ne wadi gañibe gañande musdene fewi musibbe teddube gasi halabi dum do wonno ko min tongan non kabruji men demgal plaga do e haalirde ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko min men sehil men Saydou Abouba ketki malake jam yo jam Allah jogomi jogo on